Docteur Cheikh Oumar Anne maire de la commune de Djoum député assemblée nationale wayno délégation makko feeñi kala ko jabi kala ko wino seedna Allah no seedna mon onon bandiraɓe arɓe yirɓe e sehilaɓe e enɗam e hoddiɓe e gollodiɓe onon kala omo seedna mon omo duwani Mamadou ha yeeso Allah yo Allah waɗe mum barke ko jibini e ko faggi foof yo Allah waɗe hen barke ko heddi ko o wi omo duwano jeewo Mamadou min wiyatamo jeewo uruɓe woni dabɓo mbo raɓɓiɗani hakkille o woni Diallo Madina dabɓo mbo raɓɓiɗani haqqille o jeewo mo fuuyani jeewo mbo ha ngaka o wi omo duwanombo kanko e joom galle makko Mamadou eɓe ɓumni ɓernde makko omo duwani kadi ɓesgu makko foof woppi haaju mum woppi hammu mum woppi gueɗe mum foof ari hawrude e oɗo ñalawma amin mbiya moon Allah jarama on jarama yo Allah teddin on saabu oɗon gandi oɗo saaha mo gonɗen ko saaha paaɗ ko adi fof oɗo saaha aduna o welani wona Sénégal tan aduna on fayɗi heddi noon goto fof ndu fiya ndu ko ndun umata banggue goɗɗo gonɗon koye Jalal Walo eɗen gandi enen Fuutankoɓe haaju foof mo dañƴen Jalal Walo ɓuuri wonde haaju saabu hay enen saɗa wiya neɗɗo a dañi haaju tiiɗ mbiyata ɗum ka dañi haaju ɓurɗo Jalal Walo wonno Jalal Walo ne tiiɗe men ko Jalal Walo wona kono en jii hewɓe goppi guese mumen goppi jabbere mumen gaari notade Mamadou Aliou ɗum noon so jii ɗum ko hakkude makko e yimɓeɓe alamin jettoɗe godani Allah hande no fotino ndiɗo balode mbiyetede Cheikh Oumar Anne arde ɗo e gandude wiide Cheikh Oumar ko Diallo Gumɗo e andude wiide Cheikh Oumar ko Diallo Gumɗo amin mbiyamo bisimilla makko eɓe mbiyamo bisimilla makko kanko ɓe ardi fof kanko e ɓo ardi fof délégation makko fof min mbiya bisimilla délégation makko fof o wi ɗumen bisimilla kaydi bisimilla min kaydi bismango e nokku makko ɗo jeeyi e nokku makko ɗo jeeyi ɗo jeeyi min mbiyamo hen bisimilla eɓe mbima hen bisimilla eyyi min saabu kanko Cheikh Oumar saabu an Cheikh Oumar neɗɗo wawa haaldude ɓuure makko neɗɗo wawa haaldude ɓuure ma kanko wiyete tan ko mbarodi kanko mbiyeɗa tan ka mbarodi wiyete kanko Diallo Gumɗo mbiyeɗa tan ka Diallo Gumɗo Diallo Gumɗo Diallo Gumɗo anda huuɗo anda huuɗo anda gawri fof rendinata fof rendinata kanko noon an noon ko Diallo Gumɗo ka Diallo Gumɗo amin mbi bisimilla makko eɓe bismima amin bismo kadi eɓe bismo kadi e kala garɗo ɗo kala garɗo ɗo ummiɗo funnague hirnague rewo e worgo kala neɗɗo wawi ummade kala neɗɗo wawi ummade amin mbi bisimilla mum eɓe mbiya bisimilla mum amin mbi bisimilla eɓe mbiya bisimilla mum amin ñaago Allah kadi eɓe ñaago Allah kadi neɗɗo fof ɗo ummorino neɗɗo fof ɗo ummorino arduno yo Allah rokku ɗum yo Allah rokku ɗum hotirde noon e cellal e ɓural e ɓamtare ko ardi ko fof balɗe juɗɗe e battane moƴƴe gownoɗen haalde koye inde dendagal pelle yiɗɓe gatamare walla pelle yiɗɓe liggotoɓe e gatamare ko hen tan kewnoɗen haalde kaaɗen ɗon kono en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah ko tiiɗi hande ma en ɓennuɗon seeɗa ko ardi ko fof en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti dendagal fedde yiɗɓe gatamare nde ɓe jiiɗi men ɓe kooli men ɓe gardiri men guila ɗum waɗi ko ɗum duuɓi sappo hande ɓe meeɗa yarude hen caggal sikki mabɓe ala hen haydara ɓe mbaɗa ko yooɗi ɓe mbaɗa ko moƴƴi fof ɓe pawa ɗum e juuɗam dendagal haaliyankoɓe wonɓe ɓe e radio ji ɗi se ene kaala amin mbiya tan ko min calmini walla min juuni walla min duunima président fedde yiɗɓe gatamare e gardugol Abdoulaye Demba Fall hewtani guite mabɓe kamɓene yo ille mabɓe kaali walla hewtani guite mabɓe fayidagal ngal dokketemi ngal kamɓene yoɓe daƴƴu kono ene yoniɓe somi haalama yoniɓe feewiɓe
ɗum noon en jetti Allah e nelaɗo mum en jettiɓe sabu nde ɗo manditare waddi laabi 4 ko guiɗo men sehel men Mamadou Aliou Samba Doundou ene waɗa ɗum laabi 4 ɗi fof eɗen dardo e makko eɗen mbiya ɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah laabi 4 ɗi tati ɗi gadani ɗi fof ko docteur Saykou Oumar Anne o waɗata pare ko on rokkata teddugal maditaji ɗe o waɗa hen golle baɗɗe fayide kadi o meeɗa hen hawrude laabi tati ɗi fof o meeɗa hen hawrude arat ɗo ko délégation ngaji makko e gardugol monsieur le maire Oumar Diaw eɗen beltanomo hen no fewi saabu kala nde o ari ɗo eɗen mbaɗa e makko nelal eɗen mbiya en beltima eɗen mbiya yo Allah ɓeydumo eɗen mbiya kadi ko jinnoɗen fof en dañi ɗum e makko ɗo en beltima en jettatamo ni en duwontomo
fof eɓe belti e anniversaire oɗo eɓe beltini musidɗo men Mamadou Aliou Ba donc kamɓe fof eɓe mbiya yo Allah newnu yo Allah fewnu ha feewa ko wona ko ɗum ko artude e pelle yiɗɓe radio Ngatamari gila e fedde yiɗɓe Mamadou Aliou Ba ha fedde Mamadou Thillo Fall ha fedde donc dendagal pelle ɗe fof kamɓe fof en mbaɗiɓe henet donc kamɓe fof eɗen kaala ille mabɓe donc ko wona ko ɗum e dendagal noddiyankoɓe auditeur uji ɗi fof kamɓe fof eɓe belti e oɗo ñalawma kadi kamɓe fof eɓen ɗoyete donc sa limi a juumat wadde en mbi noddiyankoɓe ɓe kamɓe kala en kaali ille mabɓe eɗen beltini musidɗo men Mamadou Aliou Ba donc eɗen beltini dendagal animateur uji Ngatamari kamɓe fof eɗen beltiniɓe hen goto fof ñande dawi darde nde ɗo en daroto hen darduɗen e mum wonno radio ko radio men kamɓe animateur uji ɗi koɓe yimɓe men donc tawde koɓe yimɓe men so goto hen kewni ene fof en daroto dardoɗen e mum ñalawma o wadde noon hande ko ñalawma Mamadou Aliou animateur auditeur uji fof mbima ina beltanima kamɓe fof eɓe beltanima no fewi eɓe duwanima kadi ñalawma oɗo nde woɗɗata réussir kadi Allah newni o waɗi réussir kadi nde musidɗo men gardiɗo men docteur Cheikh Oumar Anne nde o ari ɗo yidde kadi rendude men ñalawma o Allah waɗi ummi Dakar hanki o ari o waali ɗo o ñalde men ha oɗo saha donc eɗen duttanmo teddungal vraiment Cheikh Oumar Anne chapeau Cheikh Oumar Anne vraiment chapeau Cheikh Oumar Anne an kay département Podor so wino ruttuma teddungal vraiment ko ligganeɗaɓe ko maraɓe etoto tan en etoto tan kono en mbawa yobde Cheikh Oumar Anne Allah jarama a jarama département Podor ina weltanima no min mbiyani tan jumnaɓe eɓe mbiya a ligganimoɓe kono minen département Podor foof min mbiyata ka ligganima département Podor el kala fopo cilenoro badde barole banu malali aynene dongel hori moy jere sera dongel yo caken besena lowen de ciluki nalla sil jare yonta wuro meden jawal yeyi jala jogural madame arti adi boyra tati di banka
a waɗi ɓaɓol noon a waɗi laawol noon kala baaɗo ko wayni ma waɗ ko wayno ko mbaɗɗa ko holko mbaɗɗa ko ruttude Cheikh Oumar teddugal kadi minen rewnaɓe fof min jaɓi ɗum nde tawno laabi nayyi ɗi mbaɗɗa ɗi tati ɗi mbaɗɗa ɓennuɗi fof kanko wonno hay so amen mbaɗa hen doole amen gandi ko waɗi ko hen ɓuuri tidde commune Dalel Barka noon no fotiri 34 village walla 54 village kamɓe fof hakkillaji mabɓe ɗo ɗo goni ɗo nanɗo e men Cheikh Oumar an mbaɗoɗi noon so tawi riwi neɗɗo o dogi o yani o heeli neɗɗo o hanani jalede ko doole mbaɗoɗi potiri wana noon Cheikh Oumar an ko an fan fotiri wana ni kono min jetti noon Oumar Diaw le représentant Oumar Diaw joɗoniɗo moɗo moƴƴi Oumar Diaw kala ko dañƴa Versailles makko waɗa no mbiruɗa ni Oumar Diaw Darel Barka noon no fotiri commune Darel Barka mi arta wuuro Lobbude Ibrahima Ly lamargo Ali Cillo Cikeli men Abdoul Tabar mi yaha Guédé wuuro mi arta wuuro Ali Guelel ha Sinthiane Diama minen fof hakkillaji amen nanɗo min jetti Allah noon min jetti Mamadou Aliou Ba Allah nde mbaɗɗa ngol ɗo ɓaɓol minen fof hanti somin mbaɗa ko wayni mamin jiɗi ruttude Cheikh Oumar teddugal mi haɗa ɗum microphone moon e am yettani sababu yettata gueno kono enen kala en jetti gueno nde o suɓini men ɓiɗɗo duwanaɗo ɓiɗɗo barkinɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa miijotoɗo ganduɗa miijantoɗo rendo mum ɓamtare dabɓo mo raɓiɗani hakkille cawɗo mo heega sewnani Bocar Babiyel saɗa eɗen gandi ene fombi ɗiɗi mbannomi kelle sababude sen ji eɗen dentiɗo hande ko kanko waɗi sababu o yeehi o yiili radio Gatamare o yomo yewta Pulagu so adduna radio ngo kadi haaloɓe garani radio ngo yahata so addi kadi radio ngo haaloɓe gari heɗotoɓeɓe noddoɓeɓe garani radio ngo yahata wadde ko enen tata foof ndendata nde radio Gatamare wawi yuɓɓude wadde mi yettimon onon kala en jetti dendagal département Podor en jetti dendagal commune aji ɗi en jetti commune jum e gamaji heɗen gandi kamɓe ɓuuriɗo wonde hande kono en jetti enen mbiyata maayo wona keerol dendagal koreji men Mauritanie en meeɗa wadde golle garani jaafoɗon noon on mbi haala ka juutta kono ma haala ka juutta kono ɓemin jetta Mamadou Aliou Samba Dundu bandiraɓe kaali kala mo jiiɗa e amen ɓe o gollodirta tawi ko Gatamare kalten cikkata ko an Mamadou Aliou ɓuri yidde sa ɓuurani wadde hakkille kadi o wona hasid so yima ko fewani maw noddum ha darɗa o haalanma heddo jaɓa walla caloɗa sa adde makko haajunu kay somo wawi humtuma humto haajo Mamadou Aliou Allah jarama a jarama oɗo ñalawma yimɓe tijjininoma ɗum wadde so ɗum yawti ñalawmaji men ngol ɗo waɗi men kolol nayɓol ngol Mamadou Aliou ina waɗa e yewtere mum goƴaji rendo ɓamtare guure e kala nde o jooɗi o miiji o jodde sehilaɓe makko o jodde enɗam makko o jodde ɓe o gollotto o waɗata o teddinirta ɗum ko ganduɗa ko monsieur le ministre maire Dioum député assemblée nationale ɓiɗɗo jumnajo Cheikh Oumar Anne enen fof eɗen gandi ɗum wadde noon ko ɓe o wondi seetti
mbi gollal ngal meeɗa arde mumen haajo meeɗa arde mumen hammo meeɗa arde mumen ha o wi hono mbaɗi sen ala o wiyat tan ko gollal ngal fof mi jogotima wadde Allah jarama o jarama eɗen jettir ɗum Allah kono noon saabi ha hande homo wawno wiide homo teddidir ɗum goɗɗo saabu jamanu waylima eɗen gandi kono ala o wi gasata sellata ko jumnaɓe fof ponno rendude mbaɗa Mamadou Aliou miiji ɗum kay bandiraɓe mum kay Gatamar FM kay sehilaɓe mum hamin dutto teddugal Cheikh Oumar Anne bandiraɓe département Podor galle balle kam ruttude teddugal wiite ka wondani Cheikh Oumar Anne politique kono Cheikh Oumar Anne gollani wona gonga Cheikh Oumar Anne yiiɗa hay goto wona gonga enen fof eɗen cetti ɗum mataw ko goto men fof ari ina rewa ɗon konngol mum kono hay sen kalani enen fof eɗen gandi ko woni ɗon kono kanko Cheikh Oumar Anne yo andu kadi so tawi o woppano enen mbiyata so baba maayi oppani dono moƴƴo galle boni kono so wonno kankone Dakar oppani caggal makko hono makko jum yahata walla département yahata eɗen jetta Oumar Diaw so golle makko peewi yo andu mo jogui hono makko caggal makko eɗen jettir ɗum Allah kanko e dendagal Seydou Salel saabu so limti en juumat kamɓe fof mi yiiɓi ɗo eɗen jettir ɗum Allah bandiraɓe haala ka e raɓɓidde min jetti Cheikh Oumar Anne e dendagal koreji mum e dendagal sehilaɓe mum e dendagal yiɗɓe mum e dendagal yaadiɓe mum Allah jarama o jarama e teddugal ngal o waɗani bani amen gorko amin jettir ɗum Allah o jarama somin joguin kadi ko amin mbiya ko ɓuuri o jarama walla yo Allah teddin ɗum walla yo Allah ɓeydan ɗum bawal mum mamin gaddu ɗo min kaala ɗum Nani,
so mi wi yidɓe noon ko kala jumanaajo e diwan jumanaajo hande garɗo amin jaggi ko musidɗo ko Sehil Saykou Oumar Anne kono noon hande wonko jinmi haalde seeɗe e arduɓe e délégation Saykou Oumar nde ummi Dakar amo arɗo e jum amo arde Sehil makko somi belama min mbiya ko ɓii ko mo jibine duhol min mbiya ko baaɗi amen somin belama min mbiya ko tani amen on wiyete ko Abdoulaye Anne ko ɓi Saykou Oumar Anne amo arde makko gila Dakar ha ɗo dusdemo e teddugal ngal Mamadou Aliou ruttingal amo andi ko yahata amo andi ko artata ko cukalel laaɓa juuɗe min jettima ñugalay Dial Diafal yo ya chef délégation bi gunge sa papa ñugalay sargal di la jox sa wàccuwaay soo demee nga ne sa yaay kontaan nañu bi nga ñëwee tu as bien travaillé merci beaucoup Ablaye merci njum nag mu ngi nii koo ci dasel sa papa la koo ci dajel sa nijaay la jox ko cër comme ni nga daan defee wóolu nañ la d'accord bisimilla ma bisimilla ma an so ɗum yawti aɗa anndi haaliyan gooto ko wi haaliyan ko wi o so neɗɗo yiɗi hoore mum ha tabiti on timmi enen fof eɗen nganndi Saykou Oumar ene yiɗi hoore mum ha timmi amo yiɗi hoore makko ha tabiti sabu gila 2000 ha 2025 ko goto no ardata ni ko noon tan ardata no hotirta ni ko noon tan hotirta no wondirte yimɓe ko noon tan aɗum tabita de ko noon ɗum ko timmuɗo waɗata ɗum orti o wi Saykou Oumar noon ko gendiyanke de gandon ɗum ko gendiyanke sabu o jibina ko Thiès o jibina koye galle mawɗo Halpulaar en o jibina koye leñol manngol Halpulaar en to Thiès to kono ko jolforano jikkino jikku jolfo jokkino kono ayi cangol horata tan ko maayo mbawi wiide yo Allah juutni ɗum juuti ni yo Allah ɓeydu fandinama heddi tan ko fandinde eyyi Mamadou Aliou noon ko waɗi ko min beltima Mamadou min beltima
sabu ɗum ko mbaɗɗa ko kala ɓiɗɗo jumanaaji hannde ne wawno ɗum wadde kala ɓiɗɗo jumanaaji ne wawno ɗum wadde rutude Saykou Oumar teddungal ɗum woni fof ne wawi ɗum wadde ne fonno ɗum wadde kono haade Allah longinima an a waɗi ɗum jumanaɓe e diwan jum ha Mauritanie moɓe mbiyo minen fof min gari min nendayma min duttanma teddungal Saykou Oumar min balluma ñalawma ñantama yooɗi feewi cosaan waɗama hen fof ko fonno waɗede waɗi Allah jarama a jarama eyyi ko mbiɗon ko noon ko gonga Saykou noon en jii guila ari koye golle tan woni adan weeɓani ha joni ni weeɓani ɗo jiiɗonmo ɗo e kala saaha amo nana kongon e kala saaha amo yiya balle kene ancinamo wone gueɗe kono amo jaggi hen ɗum noon ko tinnade waɗat ɗum Saykou Oumar jumunaɓe mbima a jarama wona ni minen ɓalliɓe mbi kono ko koreji ma e jumunaɓe mbi a jarama ɓe mbi golle ma ne tiiɗi noon Macky Sall winoma nden hitande Saykou Oumar indema ko mawde kono golle ɗe ko mawɗe ɗum noon Mamadou Aliou min beltima jumna fof beltima amin mbima ya jokku golle Kongo makongo jatirendo mine koy mingelnima mine koy mingelni Docteur Saykou Oumar hande koy kongo jatirendo hande koy kongo jatirendo Mamadou Aliou Ba ani ngojajiranno gongo ma ngojajiranno yondite yorima yambe rani te pelle bata chabalamaji sarema ko ma go bao jang
Allah waɗi koko hayni eɗen gandi so tawi ganduɗa hoorema oɗo jamma hande mo wulina yiida e gaynako Seydi Ba bamma Haruna ɗo gala jaalalo ko gayɗi rokkini wadde so tawi en darima ɗo hande ina moƴƴi enenne kaalen saabu cifotoɗen e Mamadou Aliou ko joom needi Mamadou Aliou ko gorko moƴƴo ko dendinɗo kadi ne yimɓeɓe foof ko rendi koɗo foof hande ko Mamadou Aliou rendini ɗum heeɓe ene jiwdirtuno ko hande gandodiri heeɓe ina nanodirtuno kamɓe fof hande Mamadou waɗi tabal gotal rendiniɓe ɗo kamɓe foof ɗum noon minen noddiyankoɓe kala ko Mamadou Aliou feƴƴi ko minen dasata kadi amin gandi sababu radio o ko omo ganduɗa ko Bocar Sall kono noon docteur Say Coumara junggo ma nani hen kala ko dille nder département o junggo ma nani hen gamaji ha waɗi fegere ko an bismoto ko an jaɓɓoto ko an woni wuuro an woni ladde wadde minen so amin jiimaɗo amin cuusi somin nattima ɗo yi tan min gamata yolde amen daro nde wonno ko ma ko min ñaagoto ko yo Allah juutnu ɗum ha juuta juuta hen balɗe goto fof ina andi wonɓe keedanɗa leñol mum ɗum sikki ala e ɗum Tidiane anoyi woni bone fof ko wonde haaside uyɗem ngalina wona haaside kono leñol wonata haaside addanta neɗɗo wonde haaside ko yiide ko foti haalde salo haalde wadde minen yo Allah damdu amen e ubbude nema Mamadou Aliou yo Allah juumnu balɗe ma moƴƴina battane ma ko nene ma duwanima yontaɓe ɓe fof donimama bandiraɓe fof donimama Allah jarama on jarama Sidi Salmi salminima Salmi almasraki yabde ñalade doktanam Cheikh Oumar Sidi Mauda, Ayoma. Maleke lemon terako, Pieda de Mandeles. Maleke lemon terako, Pieda de Mandeles. Minani. Seifu Umar Hando kone Manda. Seifu Salam Doktor ne hada Seifu Umara. Yude kore ma kone Jali Mauda. Hello. Papa Mahada, Umaroyam, Umarajaw, Chaki Mahada, and Kala Pekori Mahada. Inshallah. Keep going to get money, Nala Sagal. Inshallah.
cuusal ngal ɗon ko Mamadou Aliou Ba rokkimi ɗum Allah jarama a jarama yo Allah yo moƴƴere Saykou Oumar Fouta foof ne yettuma oɗo debbo koɗɗo kucciɗe ma ne haalda e ma andama ko ni tan yiratma walla yima e vidéo ji kono Allah jarama a jarama ko mbatta ko yallah resɗo laaɓe allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli Mamadou Aliou Ba mo ganduɗa minen gollotoɓe ɗum woni ɗo ɗum min jawaki ɗum min jawani ɗum min jawrani ɗum nde wonno o jubbani hay goto o famɗinani hay goto o noyinani hay goto mi winani so neɗɗo yeewano tawa koye mum woni Mamadou Aliou Ba jaɓani yeewede so neɗɗo yiiɗa yeewede noon yiyata yimɓe ɓe jimma ɗum noon ko kanko ƴeftata kon woni joyi mbatten ga haqqillaji men Qu'est-ce que tu fais là? Alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah gonɗo jonɗo baɗɗo ko woni kala yoni goɗɗo gonnuɗo kala ko woodi gila hay hunde wodani en juuli e ɓurnaɗo windere Mouhamadou Rasulullah en jetti ha joni bajja joom baade koode dokkude en tawede ngal dental dimal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ɓe funnague e hirnague rewo e worgo on calminama on juurama goto e moon foof ɗo woni en calmini ɗum en calminiri ɗum salminago teddugal salminago yidde salminago korso e alhamdulillahi rabbil alamin nde Allah rokki en joddade e yimɓe sehlaɓe miijiɗen wadde oɗo ñalawma jamma jammina wasa accude ceeɗu ha Allah yettini en e oɗo ñalawma mo gadannoɗen dendagal rendo hettiyankoɓe haalirde men dendagal enɗam men dendagal ɓe ganduɗa ɓe ko yiɗɓe sehlaɓe ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina koko jinnoɗen Allah rokki en nde garɗen e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ina woni ñande jeetati lewru witendu silto manam mbiyen 8 septembre 2018 ko nden puɗɗiɗen premier men édition nde puɗɗoɗen oɗon édition wonno heɗen joguino hen caɗele holno ɗum waɗirte kono wonno en jiiɗi yimɓe men sehlaɓe men mbi yen mbat Allah newnani en mbaɗɗen waɗi réussir kadi nde mbaɗaten nde mbaɗɗen ɗum parene ko docteur Saykou Oumar Anne mbeɗa yiiɗi mbaɗanono kelle men gara hen joni ɗum noon gila goho ɗiɗi ha yetti tati kala nde ummiɗen heɗen mbaɗa ndeɗon manditare woni oɗon anniversaire mbiten tan ko en jiiɗa ndiyam woppa lawol mum mbo teddinirana ɗen hanke heccanki ko on tan jiɗɗen teddinirde Allah newnana en ndewen e dendagal enɗam makko ndewen e dendagal yimɓe e sehlaɓe sen mbi enɗam ɗam o rendi golle ɗam o rendi jiidigal ɗam o rendi cehlagal hen mo garɗen jottinɗen ɗum gueɗal ngal foof yotnat ɗum jaɓana en ɗum wi inchallah so Allah jaaɓi ma o yettomo nde mbaɗaten mbo parene premier édition nde o waɗante en ko taki men wiide en mbaɗi réussir e on anniversaire Allah ne seydi nden hombo woni to wiyete Makkatal Mukarrama Seydi An
ko duynoɗa toon fof Allah jabanimamo ɗum noon Allah newndini en ha en gari heɗen juɓɓina 4e men édition mbiɗen oɗo édition noon e enenne de heɗen jiiɗi Cheikh Oumar Anne ɓuura en fof o ɓuura en jawdi machallah o ɓuura en martaba o ɓuura en fof kono jiiɗa o ɓuura men rimɗude saabi ɗum noon ko yeeyi en ndimagu mbiɗen e oɗo 4e édition en mbaɗatamo parrain ngam yilade e makko ko eɗen ballitoro e wadde réussir e oɗo journée kono enen e yiɓɓe men e sehilaɓe men enen e dendagal gollodiɓe men enen e dendagal enɗam men fof mbiɗen en duttat jettor e teddugal docteur Cheikh Oumar Anne honorable ɗum saabi no haaloɓe pular mbirata so tawi neɗɗo tottima teddule sappo ittu hen gotel tottitamo jeenayyi ɗe ko ɗum jinnoɗen waddude e Cheikh Oumar Anne kono Cheikh Oumar Anne jaɓani holko saabi o jaɓani mbiɗen ko heɗen duttanmo teddugal saabu teskade o teddini en e dendagal édition ngaji men mbiɗen heɗen duttanmo teddugal tottuɗenmo teddule sappo o foti hen ittude gotel o addirana men jeenayyi ɗi kono tan nde tottitɗenmo ɗin jeenayyi o watti ɗi ko sappo o artirani en kadi won cukalel gotel yano fijoyde cukalel gongel fiimo toon o woyi hooti galle mabɓe mawni ko wimo holmo fiima o wi fiimi ko biyetede Iba Ndaw o inji hen nde o yeehi toon faaɓe yaade cukalel biyanogel no waya ngel kankone kadi o fiya min de garnomi ko ruttude teddugal e jetto kono ha joni kadi ka ɓirgal towde ngal saabi ɗum noon mbiɗen so tawi neɗɗo rokkima gueɗe teddule sappo ya ittu hen gotel toccitamo jeenayyi ɗi ko ɗum jinnoɗen wadde kono noon nde tottuɗenmo jeenayyi ɗi o watti ɗi ko sappo o artirani meɗen woni ɗum ko heɗen mbaɗatnomo parrainé o waɗa délégation ara o waɗa hen kalis ha heewa fewnano men ñalawmaji men laaɓi tati ɗi fof ngol ɗone kay hombo wawno wiide tan tawde komi dutteteɗe jettore e teddugal Saydou Sall en de nan toon Oumar Diaw en nan toon Bouna nan ɗo kono délégué ji quartier ɗi fof nan toon wadde ɓen tan mbaɗata délégation jaaha mi rutte teddugal e jettor haɗo ɗon tawde ko noon tan wayanno kono wi ala ngol ɗo noon mi wattat ɗum jeenayyi mi ruttuma ɗum woni ɗum ko ummi ha Dakar o ari o walde men ɗo e wuuro men Jum o walde men ɗo e reedu Fouta o fini o ñalde men ɗo hande kadi a boni ɗo jodde men e nder leegal men Jaggere ɗo gadi ɗen wiyede bebbe woni ɗo enen gadi ɗo jibinede ngal ɗo leegal ɗum ɗon noon Cheikh Oumar Anne Allah ne seedi a teddini en min jinnode ko ruttudemo teddugal e jettor kono kadi a addi teddugal gongal a fawti e dow hen ɗum noon min mbima Cheikh Oumar Anne yo Allahu yommo moƴƴere yo Allahu kadi yommo moƴƴere ko tedduɗo tan andi teddinede ɗum noon en jetti dendagal bandiraɓe men fof en jetti Bocara Baba Sall mo ganduɗa no haaloɓe Pulaar mbiyata ko maayi radde fof ko jawgal deefi nde tawno eɗen gandi ko kanko ardi ONG ɗemgalam on ONG ko kañum tigui addi nde ɗo haalirde wonde ɗo somi wawi hande wiide mbeɗa waɗa manditare manam anniversaire walla mbeɗa daña yiɗɓe sehilaɓe mbeɗa daña fansuji mbeɗa daña pelle cosade tawi cosi ɗumen ko yidde Mamadou Aliou ha joguimi cuusal wiide mbeɗa waɗa ko wiide ko anniversaire mbeɗa nodda foof en saabi ɗum ko jogade radio ɗo kalmi walla haalirde ɗo kalmi ɗum noon an Bocar Sall annene homin jettuma homin jetta dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ko gollodiɓe men ɓe gollotoɗen toon hen goto foof ina waɗi oɗo ñalawma ko ñalawma mum ɗum noon onon ɓe gollotomi e haalirde men gatamari Allah jarama on jarama e haalirde rendo noon sa woni hen a dañani waɓena mawɗo guiɗo en a dañani waɓena Elage Oumar Thiam en ina wawi mbasa yettoyade to panoɗa to tubnade e hakkillaji ɗiɓe joguiɗi so tawi ɓe ballitanima ne wawi mbasa yettoyade to panoɗa to ɗum noon mbeɗa wiyaɓe kamɓene kadi yo Allahu yoɓɓe moƴƴere yo Allahu kadi teddinɓe saabu kala ko feewe golle ɗe min mbaɗata e haalirde nde hakkillaji mabɓe no toon ina hen kala ko homin mbaɗa hoɓe mbatta hen hakkillaji nde tawno eɗen kewi wiide
neɗɗo ana wawi wonde ceerno ma taw tinani ko ceerno ma poɗɗono préfet Mamadou Alassane Diop kala ɗo pottuɗen e mum ina waɗi en encouragé manam ina suusna en ina duusa en ina holliti en nani hetto wonno so tawi a woni e golle aɗa waɗa golle ɗe so tawi aɗa waɗa golle ɗe so haɗa fotta e wonɓe mbima feewi tan firti ko aɗani fawi e lawol pewgol ɗum noon min mbiyamon onon kadi yo Allah yoɓmon moƴƴere onon ɓe ganduɗa ɓe oɗon jaggi e golle ɗe en jetti kadi diaspora saabu oɗo ñalawma so waɗi réussir kamɓene kadi hoɓe jaggi hen diaspora noon guila e famille men ɓattiɗo ha e ɓe ganduɗa ɓe ko gandodiral men muɗum tan woni sababu o ha e sababuji goɗɗi eɗen jettaɓe kamɓe foof eɗen jetta wuuro meɗen jum foof Cheikh Oumar Anne nde mbimi nde mbeɗa ruttuma jettoru mi andi kay ndeke mi juumani sababude kala mo kalanmi ɗum wiyatami ko wallahi ko mbaɗɗa ko ɗum foti wonde délégué ji quartier ɗi kamɓe foof ɓe jaggi hen adjoint au maire Oumar Baye Diaw jaggi hen docteur Saydou Sall en jaggi hen Bouna Ba en jaggi hen Samba Sakode en jaggi hen vraiment onon foof mbeɗa min beltono on mbeɗa min jetto on kadi min gandi tan tigui weeli teddinde tan ko tedduɗo saabu son jii oɗo délégation ummiɗo rewe Cheikh Oumar Anne jaari koyɗe guila galle mum arde notade en wallahi ko yidde mabɓe e Cheikh Oumar Anne mo jiɗɗon one kadi onon on juumani onon conseiller ji ɗi onon notable uji ɗi onon foof min beltanima on yettude noon pelle ɗe ganduɗa ɗe ko pelle cosaɗe tawi sosi ɗumen kadi ko dardade e haalirde nde fuɗɗorade e fedde witende yiɗɓe gatamare jum eko takki ɗum e gardugol Abdoulaye Demba Fall yiɗɓe gatamare e teddugal Mamadou Aliou e gardugol Sambo Nia yiɗɓe Mamadou Aliou e gardugol Sokhna Binta Hammat Ly yiɗɓe Mamadou Aliou e gardugol Sadio Ndiaye Acca Bitti to Dembe on beltanama onon foof on jettama eɗen jetta kadi ɓe cubtune ɗen tottunoɗen ɗumen lettre uji e nder guure ɗe fuɗɗorade e mo ganduɗa ko kañum woni Hawwa Malik Abdoul Sow Madina Feresɓe kay Binta Hammadi Marisi Penda May to Togan wondude e omo ganduɗa ko kañum tigui woni Mariama Julde Sall Salamata Amadou Abdoulaye Ba e on mo ganduɗa ko kañum tigui woni Altine Djibil Ba e Rougui Diallo mo Wendu Jammi en gandi kamɓe foof ɓe mbaɗani en teddugal ɓe ndendi emen ñalawma o kono Rougui Diallo ummimo Wendu Jammi ari ha ɗo rendude emen teddugal ngal ɗum noon Rougui Diallo andene kadi Allah jarama a jarama ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en jetti presse o dendagal presse o en jettiɓe kamɓe foof haalirde men witende ɓamtare men nde ganduɗa nde ko ɗon ɗo pipɗo woni eɗen gandi kala ko baɗono sewdu mamma wawi yo nokki jaygo koɗo pipɗo wadde kay ononne kadi min mbiyamon Allah jarama on jarama woni ɓamtare men en beltanima Gatamare TV en jetti en jaari Dande Maayo Info en beltanima kadi DSS TV saabu eɗen gandi ma élément ji ɗi jaltoy e DSS TV eɗen jetta noon ceerno men Hamme Amadou Ly saabu eɗen gandi kala édition mo mbaɗɗen spot publicitaire o ko kanko waɗat ɗum kanko e Aboubacry Ndiaye ɗum noon min mbiya on onon foof Allah jarama on jarama en jetti leegal jaggere ngal en jetti la jeunesse en beltanimoɓe kamɓe foof saabu en jii ɗeɗo golle joɗɗe ɗe jiiɗon ɗo e dingiral ngal guila noon e cosanuji ɗi ha e danse o fof ko kamɓe juɓɓini ɗum kamɓe daari guila ɗeɗo oɗo ñalawma jagga ɓe ñallinani ɓe ballinani hoɓe pewja no oɗo ñalawma yooɗiri hoɓe pewja no oɗo ñalawma yettori gam kamɓe fof ɓe gara ɓe ndenda ɓe dutto teddugal en jettor on mo ganduɗa kañum woni docteur Cheikh Oumar Anne honorable député min beltima no fewi Allah n seedini kadi min beltima no fewi min mbiyatma tan kono min kewno wiide Oumar Diaw ɓinguel wawa gollade ha yooɓa ba mum walla nene mum hakke ko jibini ɗum kono ina wawi gollade kam ha ɓumno ɓernde makko so ɓernde ɓuuɓi noon duwaw ardi ɗum noon ɓernde leñol ngol no ɓuuɓe ma Seydi Anne yongol donnomo kala ko jiɗɗa Allah newnanma en keɗima ñande en goto e haaliyankoɓe ko nafata wi sonno neɗɗo wontat no gawri wona kayri foof waɗete lacciri ma won hen cuɓadi woni awdi docteur Cheikh Oumar Anne so neɗɗo wontat no gawri ana wattatake lacciri mbatteɗa ko awdi Allah jarama on jarama bandiraɓe sinno ko saago mbaɗen ha ɓuura ɗo kono tan mataw kannen ɗo haade ñawde nde wonno kaleten koye yeeso seremɓe men eɗen jetta les sœurs unis eɗen jetta les sœurs unis saabu en jii darde mabɓe en jii golle mabɓe e oɗo anniversaire eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko les sœurs unis ko kamɓe tawoyɗen to Jumwala to tawi sababuji men e tawoyde ɓe Jumwala to ko Fouta foof rendude Cheikh Oumar Anne ko Jum foof rendude Cheikh Oumar Anne
kono noon jumwalo feccade e makko gueɗal manggal wonno sababu nawɗen toon conférence o kono kadi Harouna Thiam mawɗo guiɗo wonde ɗum jumwalo saabi ɗum ɗon fof nawɗen ɗum toon yantude noon e jogade toon fotɓe nak les sœurs unis ɗum noon Allah jarama on jarama min beltanimon min jetti on Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum mon bandiraɓe département de Podor. Assalamu aleykum mon bandiraɓe commune de Gamaji Sare e commune mo Ndioum. Assalamu aleykum mon Ndioumanaɓe. Assalamu aleykum mon bandiraɓe Jakkere. Ceerno Mamadou Aliou Ba mi salminima an e yimɓe ma, an e bandiraɓe ma, an e wondiɓe ma, an e collègue uji ma, an e musidɓaɓe ma fof ɓe gonduɗa dariɓe hande e sérema ne mballuma e liggey mo mbatta ko. So ɓe gari hande gune sérema ɓe gummima nokkuji ɗi fof e Sénégal, ɓe gummima Mauritanie, ɓe gummima ha caggal leydi ɓe gari pour tawtorede ñalawma ma o ko liggey ma tahi ɗum. Aɗa wawi ɗum dañde sababu nde ƴiƴam ma, aɗa wawi ɗum dañde sababu nde gandal ma, aɗa wawi dañde e sababuji kewɗi e ɗum ɗon fof sababu ɓurde hen welde woni dañira ɗum par ce que yimɓeɓe ne beltinima e liggey mo mbaɗaɗa o. Yimɓeɓe ne beltinima e no gondirɗa e mabɓe ni e aduna. Yimɓeɓe ne beltinima e ko no ballirtaɓe ni. Yimɓeɓe ne beltinima no dinirɗaɓe ni. Min Cheikh Oumar nde wawi settade ɗo ka moƴƴo, aɗa yiɗi yimɓe ma, aɗa tiniɓe e kala gonɗo ɗo hande ne wawi ɗum settade ka ko tedduɗo tan wawi teddinde. An noon ka teddinowo tan woni fofe ma ko teddugal, fof ma ko teddugal. Yo Allah junnu ɗum, yo Allah junnu ko kalami ɗo on ɓe gondumi ɓe maire uji Ndioum, maire uji Gamaji, responsable uji arrondissement de Gamaji, kamɓe fof aɓe jetto ñalawma o holliri ka moƴƴo, ka cukalel mais ka moƴƴo e leñol ngol mi jogue ma yakar. Mi yaltini noon ko ɓuri kam ko ɓurani kam e fof on dañmi yaranam woni teddugal leñol men. somi heddima e politique ha joni ko teddugal leñol ngol jaggimi hen. ne Macky Sall wi waɗade 3e mandat komi jiiɗo min mi hoppi mi yeehi mi jooɗoyimi. O wi omo suɓo lomtotoɗo yimɓeɓe paami ko Amadou Ba mo waɗi premier ministre o suɓoto. Yimɓe Amadou Ba ngari mbi kam yomi wallu Amadou Ba, mbimi min mi wallata joni mi yaha tan mi jooɗoyo. ɓe jeehi to Macky ɓe mbimo yo Macky haalde am. Macky wi ɓe jooɗɗe tan mawo wallumon. O noddi kam min jewɗiti taw ko allarba après conseil des ministres o oppi kam jaami. Allarba arti o noddi kam min jewtidi o wi kam Cheikh Oumar wallo e Amadou Ba, mbimo mi sa oppi min mi hoppat. O wi sa wallade Amadou Ba leñol ngol fiye te an a tawetake to leñol ngol defti.
mbimo eyi so tawi ko leñol ngol tan mi jaɓɓi mi ndewama ko gila nden ha joni ko leñol ngol tan tax ay woni sababu darimi e politique kala mo darimi e serema ko leñol ngol sababu nde leñol ngol sababu nde teddugal leñol ngol kala nde jiimi a daraki e kono walla leñol ngol kono ɓamta leñol ngol en gonɗani kala mo jiilon mbiɗe wonde mum miɗe liggoɗo e mum gande mbiɗe andi so woni ma leñol ngol ɓamta nden ɗum tahi to darimi ɗo hande mbiɗe haalde e leñol ngol yo waɗe e réseau sociaux ji ɗi fof mi hulani ɗum Mamadou Aliou ko katante leñol enen dariɓe ɗo fof ken katanteɓe leñol ko ɗum tan woni darde men e politique e gurdam men fof kala to yimɓeɓe jiyamen min dara mbi ko leñol ngol noon koye Sénégal jeeya mais minen koye leñol ngol min jeeya ele Sénégal donc kala ko min dañi ko leñol ngol ɓurani amen koko leeri dardam hande ko ɓamtude Fouta ko ɗo jeeyami politique noon ko ɓamtude ɗo jeeyeɗa kala nde nanɗon mbiɗe yaaɗay woɗɓe ɓe ngannduɗa ɓe ligganaki Fouta ɓe jiiɗa Fouta wona goonga darimi ko daɗɗe sere leñol ngol koye opposition gonmi koye opposition keddotomi ha 2029 min gaño laamu ngu kala mo dariɗo e goɗɗum kala dariɗo e goɗɗum mi yaadane ma kala dariɗo e goɗɗum a haaldane am mi haaldane ma a fewjidane am mi fewjidane ma somi ari ɗo ko pour rettude teddugal Mamadou an teddinimi teddugal ngal koye ma ummi e somi ari ha joni par ce que ganmi koye lawol wallude leñol ngol gonda ko ɗum addimi hen jaadeten hen gondeten gartiren laamu taw leñol ngol ne yiya hoore mum e laamu nguɗon daraden continue liggeyo mbaɗen développé Sénégal oɗon ngalli kañ kono nde keɓɗen laamu tan nden Sénégal ɓamti ala laamu goɗɗo bawɗo ɓamtude Sénégal so wona ndewɗa e koyɗe amen te comme enen ɗo noon kala jiɗɗo rewde e koyɗe amen kadi minen min gonal yeeso ndewa e caggal amen ɓuri ko ɗum wiye Sénégal ñalawma o weeli teddi mi weltima hen no feewi mi junnota koye kalami ko mais mi weltima hen e malla ñalawma o nde dañi marte mandore woni kileur nde laamu ngu yane wo hande président Macky Sall noddi kam min kaldi jamma jengi noon kode ñaari ndogo mine matam joɗo latam jamma jengi kode ñaari ndogo foyni mine matam kede noɗo joɗo ñewten jamma jengi noon kode ñaari ndogo foyni mine matam kedi noɗo jamma jengi kode ñaari ndogo foyni mine matam kede noɗo joɗo ñewten Fatimata mi yiɗima mi ancataye sabu gilli Allah waɗi ɗum tagɗo endam jamma jengi kode ñaari ndogo foyni mine matam kede noɗo joɗo ñewten Fatimata mi yiɗima mi ancatama sabu gilli Allah waɗi ɗum tagɗo gurdam jamma jengi